Partagez ɗum bandiraɓe, partagez mpela. J'ai pu avoir 500 partages. Sabuna au vidéo do, on a 5200 et quelques partages. Au vidéo ka reflégine bandiraɓe 5000 et quelques. Jaka jama on no woni conscient. Ja do ngandi ko partagete. Yes, ya do mo. Partage seda partage donc. « 37 personnes. Partagez un peu. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Partagez. 48, montez d'abord. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Moƴƴine Allah no yiɗi moƴƴinoɓe ɓe bandiraɓe. Moƴƴine. « 55 personnes. Abdourahmane Sow salmitama. Min wona ka sare to mi woni, min ka katteren are ko dombi ga min mi woni. Mi woni kippude piiji ɗin. Hiyo moƴƴu. Ɗo ngandi menen namen jula. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. 71 80. Partagez seeɗa vidéo bandiraɓe. Ara buy kadi o vidéo ɗo yo jama ɓeydu mo sakatude moƴƴa, ko conscientisa fonctionnaire ɓe men ɓen marɓe sabuji ka laamu, marɓe entreprise ji wonɓe heɓude jawle, andina ɓe wawi kamɓe kadi nafude. Ɓe wawi nafude few. Alassane Diallo salminama. Alhassan Diallo Yero Diallo. La ko réseau on faibli ba. Bon merci Abdoulaye Diallo. Ibrahim Diallo jawi Alpha Amadou Fogo Balde, les Balde, les Kulunankebe. Kebe Bala. Fulani Zen. Ko fewndi ton ko jam fewndi Suleyman jarama na carton
menen kadi ko men daɓɓoɓe carton so heɓi o adda enani menen men sooda ay so kalme Diallo Ibrahim kine yemɓe jooɗiɓe Côte d'Ivoire kasba ton e jamme kisemo men salmini on kala ka tolorɗon Allah weydi jam ka ɓe gureji moɗon ka ɓalli e ka jawle menen meɗe jam alhamdulillah ko o vidéo mo yiɗen ka refle Guinée ɓe mawɓe men ɗo gasa buy no andi ɓe gasa buy kadi andaɓe ara ɓe ko El Hadj Ibrahima ɓe makete jibinande Korboya tolani ɓen e leydi Conakry ko pon moɓe waɗi yultinirɗo ko wiyete kon leydi diwal koyi e diwal kollaɗe hari ko ƴanɗe wonno hari ko leɗɗe wonno tawi ko koyɗe tun seppata seppugol ko koyɗe tun yehi ha ɓe waɗi frais ɓe waɗi moyen ɓe waɗi dépense fiyo moto rew leɗɗe ɗen waɗa planchije jane waɗa modifia tawi mo moto e mo koyɗe reway yehi ha e joni ko oto reway camion reway hay sar feƴƴay ɗum hakkunde kollaɗe e diwal koyi hande ko honno wiyeten tuge yultirɗum Dalaba heɗito e vidéo on faamon wondema e ko kamɓe tun kadi waɗi frais on andi jaka e si woɓɓe heɓi ɓe duncay e jaka woɓɓe si heɓi ɓe nafay yehe heɗitoɗon ɗon nanon financement waɗaɗo taw lan heɗi docteur Bano hanki mi jali ɓe jooɗi e studio ɓe wowla gros français ɓe yeeti ɓe jooɗiɓe ɗon ɓen no wowla fi alphabétisa fi ɓe janga ɓe menen ɓe mutaki ɓe ma ɓe yahali l'école ɓe ɓayru kamen ɗo kala mo yahali l'école kala mo windirali naɓiri ni haray ko ɓe traitata ko janga iɓe yewta ɗum docteur Bano wiya ɓurɓe marde jawle ka leydi ɗo ɓen awa ko ɓe jangaɓe selon kamɓe parce que mo janga faransire ha hewti e nokkugo hendi master ji ma doctora hara wala gan docteur Bano yeeti ɓe jooɗi ɓe o inni a wayne ndo fode mar diplôme kono Guinée ɗo ɓurɓe marde moyen ɓen duncuɓe nafi ɓen ko ɓe ala diplôme ji ɓen bantaɓe sukaɓe ɓe fuɗɗi sonkuɗo vidéo ngungo ɗon hatti awa haray dey ɓeɗo ɓe dépensiɗo 8 milliards taw 8 milliards estimé num par dollar wiye 9 millions de dollars sim fayal dey ka hewta ton ka ko 1 million de dollars 1 milliard de nos francs wiyen 100 000 dollars 100 000 dollars à peu près 840 millions ma 850 ma 900 millions et jonno ko 8 milliards 8 milliards waɗi frais pon hakkunde leydi e leydi ndi non ko laama ndi ndi mari état ndi mari institution ji ɗin fof ndi mari ministère fi laawi fi ponji hiɓe mari recette annuel fi ko waɗire ponji ka koɗoli e ka misidaji ɓe mari ndun saldo hakkunde Allah ko mbuuɗi moɓete fi ɗum e ɗo no minion ko yultingol laawol molanago hakkunde préfecture e préfecture kamɓe de waɗi ko 900 000 dollars awa 900 000 dollars ko ɗin tawɓe waɗi frais 900 000 kamɓe tu e go ɗum ɗo noon kadi feeñigoy
hara ko be duncani jama on gundo dum kadi goddo anda dungu dudi ayde poreje mi ala wolde accay don ayo pore gido fulbe aya awatu bandra ko torani de bedo ko jam kebal dudungal e lamu sifa be duwa lama hakkunde Allah ko marbe mbudi ben duwa lama miskino duwa kay lama de fes pauvre jo mo ala hay ko nyama anda recherche anda jawdi anda ngalu on handa e lamu ko sifa be duwa lama kon non bay mi anda ko non sikkuden ko non ganda ko non fam ko sifa be duwa e lamu ko sifa be do hande kadi hewbe jawle taw jonko volonté ko be duwa wonde hande député be awa ko fandi wobe wona député o nekkoli ni hakkunde ngal Allah ko sede ma kala ko wiete ministère jo hara don ko gollal ko action ko financement ko jawle gérete ko sifa be duwa banede be ko be serde milliards sifa be duwa jonnede dum be do hande kadi ko duwano wona golla no be hore mun hande ko kala ko fo kafi ko kambe do jonnede don parce que fi mabbe on be gaynino déjà harami fewja no jabbe ko sifa be do mawbe gaynube haaju gaynani hore mun gaynani be ngurum haaju on ko wada gol ni ka kawte gaynana ben kadi kawte mun ne fo tawata no ye leydo dimu tata no ta ko volonté to ande wallahi ko be do halfinede sibe halfina ma mojje wiete corruption jawri do jol ko be finance habe jawna ka jifa be beyda kati be wada hakkunde ngal haray do yen andu ko famina den ko wonde ma ko windirgol nawrani be do non be yawno dudalgo en sikki ko dum toni gandal windirobe ardani ben du wona gandal ma ko be on tigi ha ka arabu be ngo tetoyo ton amma fofido do e dudal duubi sappo e joy nogay no way jangude defte cewde danga Qur'an winda onno sayna gando famoto alors vraiment yo jama burtu saktude vidéo moja e bi 5000 et quelque partage beyda mo beyda sakitu jonna hakkil beyda hakkil o pondo goddo anda itir ko do nafata Allah ko sede o pon andine jama on kadi onon talibabe wolobe fi diina yete yimbe ben baraji ko woni dum yete be wona wadugol tunjulirdaje kenke tenje mawde taw hay safa goto e wata so wattana lila e o mahugol de julirde tu hakkunde nge Allah me acci dawe julirde de wade piji moji yetebe aldube be wadu piji moji be darnu centre commercial ji nona wadirede ande be hoynana julbe be kala ko be wa impactirde ngurda julbe be yobe wadu kada bereji jamaon kuno jamaon hebira dépense timmudo no wurira fi no berde den dejira ka julidaaji yetebe du rerdinebe dum rerdinebe aldube onon wolobe fi diina rerdinebe wadugol ko nafata fo kon juldo e kefer rerdinebe dum radum berdinebe wadugol wadana bani adama ara wona inde juldo ma dum do neddan ka ko ngum yobe golla neddan ka ko ngum haray rerdine dum fuuta ko sifa dum do andi de fuuta ko sifa ko Allah Ibrahima wadi do andi de julirdaaji men mede mari dum de kono nebata harame ngala juulobe ka julirdaaji secteur goto julirdaaji tati secteur goto julirdaaji tati julirde be ko fandi o 1 milliard 500 million fandu de bo 1 milliard haray ka tigi fuuta no hande dum do de do golle e do non kambe tumbe gaynide kambe tumbe gaynide do hande kadi yulti mi andintina on kadi wodi suka men waddu dum en fo kade yino dum
ka reflegine Cerno Hasmi suka wonan do leyde porto souvent hara himoga marnodo projet objectif darnugol galle o wari o yi cadele den e on quartier don o wari o sofini pon o acci don ko addi makko on kadi video on yilino haray vraiment in andi jaka wetanay en tuwole en andi jaka yimbe men gono wada barke sabuna mo ala barki wadata sifa dum mo ala barki wadata sifa dum pelle baraji ko ni do kon subhanallah billahi no buri mardo juuli darndo juulirde hakkunde ngal baraji ko be hebata do kon darndo juulirde hebata di baraji ko be moɓata do ko waddo juulirde hebata di ko minga na hay goto wana goto andite baraji koni do ittangol yimbe sattende ittana be kulol radanobe jenjande nde lumbayno ndungu hino jogito no hulitu wata morto yolo no hulitu wata morto uno hino yara doino teto nayebe no dirbo an ara ngol kulol nden satte nden ande fo itadum hayandi komparita ke darndo julirde na goto julirde ko mardo suwa o yata ton e lawol no fodo hato jine lawol julirde no na fo de julirde wana fo hato jine mum bandra haray ka tigi tigi orientebe allube e wadu sifa dum di sadakaji mawdi jurotodi fanni hido woda fanni ngurnandan no yawde haray mene mede rerdini dum do moja siko julirdaji baynami fenu dum no yoni bandra hino yoni sifata ko no yoni hino yoni hay ka cae de ala hewde dum holli julbe ben no ma pori ko nyama julbe ben no bitti kada bereji kala wawdo be newinande dum yo wadu fiyo be noto ka julirdaji kala wawdo darnugol marcheji mawdi sinca ka gollete ara yontigi wadu yandi ara julbe ben no hato jine dum hande sifota ko dum don rerdina ko dum don tora kala mardo yo impact ngurdan julbe be kala mardo yo eto o impacta o battina o wada batte e ngurdan communauté mo wondi o yimbe be wuridi ben yo batte makko hebo e mabbe yo be wi'u dum do ko barki kaari do wadi kaari kanko haray no mojja haray ko dum adduno lambangingol burten sakitugol on video bandra burten mo sakitugol e jango kadi woni taw dido ko yiden ko ye goddungo kadi yalde ben non be suuditi en yanobe webi tagongol bona in tubudu sadaqati fa ni'ma hi wa in tufuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum fenyingol bona de jande wadade do yegitinde tele lelu ma do jande wadama don men yano wadbe be bentigi yaltitaali min on de mi hawrale video mi hawrano video mi non jangal wadangal dongal ben non be yaltita be duwano yaltitude be wawla kati alla no suti goddo wajetude 8 milliard wada do yingo fenande goddo watadum goddo watajetude 600 million 700 million 1 milliard 2 milliard 3 milliard wada na yimbe ara ko yingo wadirta dum wawa wonde nde goddo wada do wandu andu ko mojjo bi mojjo andu ko mojjo ko tagiraado fi ko mojji ando miiji ko mojji andu ko bi mojjo kadi ko mojjino yo yalbe yaltayno be wola menen kadi ba ko me wola kono me yitu ko kaari yimbe wadani hayinde mabbe wola no duwano wowlede be yalta be wola lamu ngu yi anda ko kaari wadi ko yi anda ko be do wadi jama on si nyembina
hare ko dum mi salmini on bandrabe anen kadi yo Allah okkore on awaden sifa dum si tawi sen hebi e wada sifa ko kala Ibrahima wadi do yo Allah okkore ngenen kadi si tawi non en wadata surtout on amin si tawi tummi nafata jamaa on ay si mi hebal tigi tigi are ala importance parce que ala yon tigi yango amaya ko hani kon ko sifa dum do be non tagge fo buyno yeye ley do dibe dey be no battini goy ko be woni sabo projet an no yarde yeso goy hey awa mo anda yo lando dey ha aya be no battini e gurnan julbe ben goy be no nafi goy kasa non an ko pondo yida aduani ke mojo bi mojo Allah ko sede mojjino kadi do ngandi mojo shalanda ma ade mojjino ko hombo jettata ade mojjino ko mojjube duudi wo hara ko mojjube duudi wo si mojjinobe ala duncata hay hunde ko tagge fo ngon hato jini ko mojjinobe be wana mojjube ben doy kari no moji marsal kari ko mojjinowo al muslihuna mojjinobe ben ko be woni tigi tigi ko ye wonu mojjinobe se woni mojjube duncata nafata ko be woni mojjinobe be do kaka mojjinobe be tawade be torani be non cellal tabitungal cellal timmungal cellal kenkenwal bandra cellal tigi tigi e ngurdan juutudan e barkiji hare ko dum men salmini on Allah beedi jam on jara